non gonɗen koye radio kokri ko mo fulfulde haalate mawninte sibi Allah e sibi a ceerno Yaya Dia bisimilla moon radio kokri ko bandiraɓe keɗoɗon ko radio kokoriko international hoɗante en ɗo ko musidɗo meɗen Dawuda Thiam jaaɗo toyno e feerallo bandiraɓe heɗotoɓe kokkori ko ɓoyata hankkadi ne udditen jewte meɗen en jetti musidɗo men Dawuda Thiam